ñande jesalaare 11 bowte ujunnaaje 224 caggal jibinede annabi Isa mo jame kisi gone mum in hawre alarba 6 dew hoddayru 1456 fergo ñalde malade e men ketteɗen lawgure fulfulde TV. Pulaar e pulareeje. Pulaar wi yahde ha hoya ɓuri jooɗaade ha hoya. Tengel Njaay an kam holko ngal pularewal mandi? Malaɗo Diallo, ngal pularewal kay haali hoore mum ngal yiɗi wiide tan ko neɗɗo foti ko ummade daroho sirŋino gollo wasa jooɗade tan jebbilano caɗele mum sabu jaɓɓoyade cumu hando ɗum ɓuri jooɗade wiye ina fando ɗum. Anne Malaɗo Diallo, Pulaar ina wiya so galle baba añananima koyera woto añan ɗum yewende. Holko ngal pularewal firata? Tengel Njaay ngal ɗo pularewal yiɗi wiide tan ko so tawi a wonat e nder galle ala fof ɗo mbawɗa hedde e nguura ma gonka galle andude koyera ɓurani ɗon wadde wota añ yaade dillinoyde sababu beela wooda ko geno yetma daña ñawdude gacce. Sawtuwol Malaɗo Diallo mo luggere pooli boɗeji e Tengel Njaay mo juudi jeeri. Lawgure fulfulde TV wi'en ala leñol ɓurgol leñol gongol ala ɗemgal ɓurgal ɗemgal woodi tan ko leñol ɗemgal ngal sagataɓe mum dari sirŋini ngam ɓamtare mumen yo jaam ñallu taro e adunaru ndu kala.